félicitation onon ke caɗele giwi ala iwi caɗele keɗama caggal joni kay Kalidou aɗa andi hunde no yarata eyi ko ɗum jinmon haalande voilà Allah rokki men forage uji tati e ballal fondation Abdoulaye Walla Ndiaye kono noon won goɗɗum huuni less ko ngannduɗaa ko hakkunde men enen tato tan haalata wona Moussa ɗum min noddirma ɗo quoi par ce que mawɗo pinɗo an te somi haalnima cikkumi ma faam ala mi famat joni noon aɗa anndi enen fof eɗen nganndi fondation politique ala heen kono min e Moussa aɗa anndi koye politique min jahata wona faami mi faami joni noon min jiiɗi ko faati e banggal forage uji tati ɗi jogoɗa ɗum akadate quoi jogoɗa caabi ɗi alhamdoulillahi rabbil aɗa yeeya ndiyam voilà to takkusan ari ɓuɗɗa forage uji an ketta heen minen noon aɗan joni parti amen politique o ko mayɓe goppa min e Moussa min cooroye wuuro Soogi min mbiyaɓe ko sababude politique o addi ɗo forage o a faami taw annen a haaltoyta mbaɗen ni enen fof enen quoi eyyi inde fondation o uɓɓen ɗum ha maaya hay goto wastinde so gañimi haaltoya jooɗo école crédit mbaɗon ɗo ala ceerno gakkam kaltoyo ko tawi Kalidou an ka jasɗo de no famani dar mi mbi aɗa rewi hen hunde haydara heɓani minen kadi somin keeɓi min kennuma meɗa quoi famat quoi Moussa ane Kalidou ko tahi ñamde riba wel moon e ñamde hagge baba faami min faami ko ɓen politique les wona kon jimɓe ƴettude forage uji mbaɗon ɗum politisé ɗum woni komi jaɓani forage uji wona sababude politique tawi waɗa ɗo anani waɗiraɗo ko sababude wuuro Soogi naaɓe hande onon jiɗon ƴettude forage uji jiɗon ɗum wadde politique mi jaɓata ɗum anani ndiyam ɗam wona ko foti yeyede ndiyam ɗam ko gratuit anani onon boy ya pas sérieux aɗa an noon a anda welnede duuɓi joyi aɗa no wuuro Soogi hay jakarta ala mor min ñindoma wallude saabu Allah jeeya ndiyam e forage uji daña hunde minen min naata e wuuro ngo min mbiya sababude amen politique o addi ɗo ɗum ɗo joni noon minen mamin jaa min mbaɗa politique amen kono noon kala nde kaltoyɗa ma andu ana faman ana faman bamodi a jarama min guila min garni min mi wi Kalidou oto haalade jarani komo haalanma par ce que an ka laafa a dawnora gubbol so welam mi haalama gueɗel gotel oɗon mbawno waade mbiɗa hoyo min ƴeew kol crési min mbaɗe huuro ma kol crési goto min ƴeewani aɗani minen poids men e nder wuuro ako min mbi ko 15 min guittarani komin woɗoɓe ɗum hono ma hatta ɗum an a hatta ɗum a ɓoron taw homi a ɓoron taw homde fade hoɗum mbette kam min bettarama sukko tan min bettaɗon ko sukko tan woto haalto wi eyyi min addi haal wi eyyi min addi fofde goto woto haalto e min addi fof Kalidou Ndiaye kala nde kaltoyɗa ad téléphone ad téléphone jagguɗo ad onon wuyɓe mormon notomi gay joom forage uji mahɓe ɗum ɓe Ibrahima Anen magique forage woto ɓe tin wona nani de mboɗo noon kay ƴeewi tan ganda ɗum noon mor toon jatano wona guiƴum bamon poño toon mor mon o ngala fulla o ngala fayda joni mi fuɗɗo allo Abou Ndiaye Seydi Ndiaye mbaɗa e tampere ala wona jaam mbaɗa andinma kam terroriste ɓe naati wuuro Soogi nda ɗiɗo boyi gueɗe terroriste jiɗi wadde o ɗiɗo forage uji ɓe mbi ɓe mbaɗa ɗum politique min kay noon mbimiɓe min kay wiɓe jillani politique ala sob coupé ma kay joni Ibrahima noddan sob coupé ma joni Ibrahima an noddan kamɓe poɗɗo wadde rendu 2 ans c'est bon wof mi noddam Jobaas mi yahata ha galle makko Jobaas mi yahata ha galle makko mi haalnamo fandare ɗi boyi a jarama Ibrahima an Seydi an min jii golle mon onon wa magique forage uji jooɗi ko ɓuri kam welde forage o couleur l'islam o vert blanc o eyyi ɗum no weli kam hen torop way teddungal ma noon Alkayda naati wuuro Soogi boyi ɗiɗi Moussa Niang e Kalidou Ndiaye mbi e mbaɗa affaire o politique wa magique forage jahani taw onon mbaɗa surveille ɗum ɗon machallah
onon no waɗi pendant après et avant masala weltima Ibrahima seydi am hokkatato salamu aleykum Jobaas won sukaɓe ɗiɗo jogoɓe ɗo ubbude wone ma anani an mbimoɓe ƴettu affaire o ɓe mbaɗ ɗum politique teloɗe ɗum anani hande an sa welanoma an ɓuuri hande politique mbiyannoɗo wandimi tottuma forage goto mbaɗa galle ma mbiya ala mbaɗ dokkittote kam tati mi sarita ɗum e nder wuuro ngo an ɓurno handude politique salode anani Abou Ndiaye min kam jiɗɗo mballa kam e plainte no boyji mbaɗi kam menace eyyi mbaɗi kam menace de mort te natti sirde la vie a danger de ala boyji mbaɗami plainte mbaɗani caggal Jobaas mballa kam hen eyyi waɗam devant onon wuuro Soguinaɓe tinnoɗe forage uji mbaɗe surveillé ndena forage uji ma son bonnude ndiyam ɗam son mbaɗi ɗum surveillé ma forage uji wuurɗo duuɓi temedere Kalidou Ndiaye Moussa Ndiaye min oɗo ɗum politique ƴelle dow ɗum noon ama eɗen caago ñeeño moderne 2 minutes ñeeño moderne bisimilla ñeeño moderne waɗa ɗo